musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rewintoɓe kaburuji e nder chaine men titonde tv en garti e kaburuji ɓurɗi jojjude ina wayno won accident musɗo baɗɗo toon to Louga oto o noon no ummi ko toon to Fouta hollitama wonde noɓe gaari ha toon to risatol hedde 1 heure ɗon woni ɗoɓe mbaali noɓe pini hedde 5 heures du matin ko nden woni noɓe ƴaɓani ha joni lawol ɓe hollitama noon chauffeur o dogonno ko doole caggal no ari toon to Louga o perti contrôle ɗo noon woni ɗo oto o ha joni yani no yani nde noon ene wayno oto o morñiti ɗum noon ene wayno fodde nogas e tato mbasi hen pitali mumen fodde yimɓe capannayo gañima hen e nder ɗo saaha ɗo gonɗen ɗum noon gañiɓeɓe yo Allah rokkuɓe cellal sankiɓeɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna yo malayikaji moƴƴi jaɓɓaɓe yeeso mabɓe finirɓe woto caggal mabɓe finir koɓe ɗacci dendagal noon ɓe gandanɗa hoorema woni titonde tv ene duwonoɓe. So en garti on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Cheikh Bara Ndiaye gonnoɗo chroniqueur toon to Walfadjri ina wayno noon kanko o wattidima dañde liberté provisoire ɗum noon dokkuɗomo ɗum ko juge d'instruction deuxiéme cabinet ɗum noon ko caggal ne avocat ji makko ñaganinomo caggal tigui rigui ene wayno rafi fiimo toon e nder prison he ɗum noon ene wayno ha joni contrôle judiciaire nana e dow dande makko ɗum noon so tawi wonde nduɗo lewru ɓenni lewru arondu ndu kanko de omo foti yaade toon to gandanɗa hoorema woni ɗo laafo woni goto hollirde wonde o moni ɗo henne e leydi ndi te kadi ɓe calinimomo yaltude leydi ndi kanko Cheikh Bara Ndiaye ɗal gongal ɗimmal ngal o fotani haalde e oɗon dossier kanko Cheikh Bara Ndiaye kanko Cheikh Bara noon ko ñane jeetati lewru juin nduɗo ndu ɓennuɗen ko nden woni no jagga caggal ne manifestation ngaji ɗi mbaɗi ha ɓen ɓe gandanɗa hoorema won wasɓe hen pitali mumen ɗum noon saabino ɗum ko hakkude on mo gandanɗa hoorema woni Ousmane Sonko gardiɗo Pastef e Adji Raby Sarr ko nden o waɗa mandat de dépôt toon to pavillon spécial so tawi en garti e barikade uji mbaɗanoɗi e damal galle Ousmane Sonko pale palanoɗe henne ina wayno paltama e nder oɗo saaha ina wayno noon on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni journaliste Pape Alé Niang o wiide wonde ɗiɗon barriére uji ko ne foti ittede nde ɓooyi wona hande o holliti noon o wi wonde ɗum ɗon wona événement ne tawno wonde wonnoɓe ɗum ɗon ɓe ko kañumen guitti ɗum holliti noon wonde ɗiɗon barriére uji galano ɗon hay sens goto kanko Pape Alé Niang. So en garti e sumgoji payaɗi le 25 février caggal ne Khalifa Ababacar Sall holliti candidature mum on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Thierno Alassane Sall o holliti wonde Khalifa Ababacar Sall e Karim Wade ɓe potani ni wonde jabde jeede e nder ɗiɗo sumgoji payaɗi holliti wonde so tawi kamɓe ɗiɗo ɓe jaɓanama kamɓe de eɓe poti e salade ne tawno tagui ɓe fodde salade saabu ɗum ko kamɓe ɗiɗi jaɓana ɗum noon ɓe calini on mo gandanɗa hoore makko kañum woni gardiɗo Pastef woni Ousmane Sonko goɗɗo kalɗo e dawrugol leydi ndi woni Marouane Ben caggal no bisma toon to radio Futurs Médias kanko directeur de publication de Jeune Afrique o holliti wonde Ousmane Sonko kala ko wawi heɓtade ɗum ko kañum waɗirani ɗum jungo mum o holliti wonde collay hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr kadi collay hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang kala hen ko wawi kewde ina wayno Ousmane Sonko ko kañum waɗani ɗum hoore mum kanko Marouane o holliti wonde kala dégaji mbaɗɗiɗo hen e nder ɗiɗon seppoji gila mars 2021 ha e nder juin 2023 ina wayno jungo Ousmane Sonko yaltani hen o holliti wonde gardiɗo lang Pastef so tawi wonde waɗi ha joni e yakare mum joguima fimde wonde ma waw jeeyede e nder ɗiɗon sumgoji 2024 woni koye funtude hoore mum tawi en garti e haala Barça sukaɓe Sénégal naɓe dariɓe wiɓe wonde ko ma koppareje tan walla mayde gal noon noɓe piyi becce mabɓe ɓe mbawi awƴude e kaɗon laana fodde 172 personnes ina wayno noon duttama toon to Maroc eɓe ƴaɓani toon to Espagne ina wayno noon hollitama wonde 460 immigré ma artire e nder leydi ndi ɗum noon ko vagueji ɗiɗi ɓe mbaɗete kamɓe ɗiɗi foof kamɓe ɗiɗon vagueji ɗiɗi foof ɓe mbawa artude e nder leydi ndi ha joni koye caɗele laaɗe ɗe keddotoɗen ina wayno noon fodde 17 cankima hen mbasi hen pitali mumen ina wayno noon ɓeɗon nde ɓe ƴeŋti ko toon to gandanɗa hoorema woni guejje mo Wakam kamɓe noon ɓe gummino ko Fass Mboye ɗo e Sénégal laana ka ene wonno fodde 150 neɗɗo ɓen noon ene wayno koreji mumen gonno koye kulhuli ne tawno ene wayno guila ɓe gummino ɗo hen e nder leydi ndi guila nden faade joni koreji ɗi mbi wonde keɓani nouvelle ummorade ha joni e mabɓe ina wayno noon won témoin goto haali hen wi wonde kañum ɓiyum o guila
gila ummi yehi gila nden faade joni jamo nantani ɗum ko ɗon noon sehilaɓe ɓiɗɗo o kalani jinnaɗo mum wonde oɗon ɓiɗɗo de koko yehi e laaɗe he e nder ɗum ɗon noon hollitama wonde ko fotine lewru ina wayno ɓe jeehi hay goto anda ɗo ɓe goni eɗo ɓe keedi koye nder gueƴe ɓe goni ɗum noon so tawi wonde ɓe jurnitimo toon to ha joni Maroc jagganoɓe toon ɓe hollitama wonde 150 wonnoɓe tigui rigui e nder kaɗon laana jettaki toon taw haɗani noon ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni dadiɓe ɓe ene ƴetti enquête fewde tigui rigui e ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni 150 yaaɓe ha joni nanaka tawi en garti e caɗele hakkude Kouthia e Amina Poté noon ene wayno koko portuno Kouthia plainte taw noon koɗo fannu diffamation ɗum noon sikki ala ene wayno Kouthia yaltino waɗino ɗo hen audioji ɗi mbaɗi fuité omo wiya wonde Amina Poté e wondude Viviane e ɓiyum Jeina Ndour ko giwinaji ene cekkodira e hakkude mumen Amina Poté noon kaɗon haala muusi ɗum ha nawino Kouthia ɗo laafo woni goota caggal noon no huccidiri e Kouthia hande oɗo kanko Amina Poté o holliri wonde o namdi Kouthia ko 100 millions gam yidde laɓɓitinde nguru makko kono noon ɗum fo e wadde noon ɓe mbaɗi renvoyé oɗon procès so tawi en garti e on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Tons gonɗo toon to France tawa noon aussi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema toujours ene heewi yaltude e nder réseaux sociaux ji ɗi ene waɗa attaqué tigui rigui ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni wiyeteɓe wonde ko fulɓe o adrino wonde ko fulɓe Fouta joni noon o haɗani ɗon ene wayno kanko de woni haala makko tan ko wonde fulɓe wonɓe ɗo hen e nder leydi ndi yo yimɓeɓe jaggu wonde jeeya ko ɗo hen e nder leydi ndi te hay goto rokki men doole nde tawno mo rokki fulɓe doole foof fulɓe tigui rigui jabɓa e dow guerñe mum e wiide makko kanko e hoore makko wollitama noon wonde guila nden fewde joni ene wayno fulɓeɓe sukaɓeɓe kamɓe kala ɓene daari gam yidde tigui rigui ha joni haɓanade ɗeɗon gueɗe hollitama wonde kala nde yimɓeɓe pini ene wayno ma wood phénomène aji garɗi ɗi gandanɗa hoorema ne mbaɗa attaqué leñol fulɓe ngol ɗum noon ene wayno ko wayno Abdou Salam Ba Dialal leñol e DJ Dou e ha joni waɓe ne mum ni kolliri wonde ko wayni hen so tawi woodi alay saago jomumen jabte kadi paama wonde leñol ngol mbaɗata attaqué o ngalana ɗum dalilu ɗum noon yo yimɓe fof daranda ɗo ɓeɗo ndewne lawol amma ɗum ala so tawi yimɓe ne jeeɓa ko wayni tan so renaki wonde yimɓe hewɓe ene mbawi yawade jawro leñol ngol sababu no wonde ɓe yimɓe golle puyɗe ɗum noon ko ɗum saabi wonde ɓe mbi wonde ɓe kata ɗon koɓe fotɓe wadde point de presse huccidirde tigui rigui ha joni prince o ɗum noon ko le 5 so allahu lamɗo jaaɓi sikki ala ne wayno noon so tawi nden yonti hay hunde ala ko humpata on hen so tawi gueno haaji banda men tedduɓe musidɓam horsuɓe ko ɗum wonno ko arno hen ɗo en kabaruji onon kala mbaɗe tappote mbaɗon like mbaɗon partagé ɗacco enen commentaire uji mon ne tawno doole ligo ko ndiyam kono doole titonde ko onon tigui nde tawno fulɓe ne kewiide ko dental poodi jeeyidago te kala ko yiyana ko wulantake kala ko rendi huule herse ittene gueɗal ɗum noon eɗen mbi feɗeli ɗiɗi gonɗi ɗon ndi feɗendu wondu dow du toujours mbaɗe hen appuyé mbaɗon like ene addana tigui rigui chaine o yiyede andede famede teskede so tawi kadi aussi wonko helanakima ko welanima hen aɗa wawi tappude feɗendu junditindu ndu hay ɗum ne ma wod ko ɓeydi e nder information ngaji men ɗi tottirten